bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe yeɓoɓe oɗo saaha mo gonɗen ayawo ƴella tv to gonɗon ene gonirɗon yataw ko jaam Allah jogui on yataw ni ko jaam Allah jogui en enen kala en puɗɗorima inde Allah jomiraɗo towɗo townuɗo kala ko towi Allah tedduɗo teddinde kala ko teddi en puɗɗorima inde gueno sikki ala mo pittali men arsukaji men goni e tamande muɗum Allah jiiɗo waɗa jomiraɗo baɗowo laato wadde en juuli e ɓurɗo ɓurnaɗo windere Mouhamadou kodda annabaɓe kodda ɓurnaɗo windere e hoddiroje Allah kadi en garti jokkude jewte meɗen fandu almuru jewte ɗe gadanɗen rendo ngo so ɗum ndeni on gaccani yewtere meɗen wattidide wonno ko tongode tati wadde so ɓoosi hande o en garti e tongode nayɓere en gadinino rendo ngo ma en jewtu e hol sababu en wiye neɗɗo timmani wadde titonde yewtere meɗen hande yowito koye ko wiyete ko neɗɗo timmani kono haade ɗum taw gafdi walla goronde yewtere meɗen ɓaari koye ɗeɗo kelme ɗiɗi puneje kelme ɗeɓɗe nandidde e sawtu kono noon ceertuɗe manaji no helmere kala beño e diine nde hono helmere wasiyade e helmere wasade ko ɗeɗo kelme ɗiɗi gafirten yewtere meɗen nde hade men arde e bondi neɗɗo timmani bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe oɗon gaccen en hakke mbiɗen kelme ɗiɗi ɗeɓɗe wonde puneje e nanɗe saabu sa nani tan neɗɗo wiya wasade walla wasiyade yeehi hankkadi ha fuɗɗima dolede e rendo ngo nana neɗɗo on wiya mboɗo waso on keɗemin waso on haade moon yaade walla keɗemin mbaso on haade moon yaade ɗum noon ene serti jiida e wasiyade holko serdi wasiyade e wasade beele ko gotum beele wona gotum holko moƴƴi e wasiyade holko boni e wasade beele wasiyade ene moƴƴi beele wasade ene boni tedduɓe hettiɓe holko woni taw wasiyade wasiyade ko sifa ɓeeto ngo neɗɗo waddata e neɗɗo hono mum tawi soomi e gonɗon ɓeeto ko ɓuccude ko oñcude ko artirde ko seli e bolol soomi hen ko waajade wasade noon ko sifa ɓeeto ngo neɗɗo waddata e neɗɗo hono mum tawi soomi hen ko min ɓuri walla minen mbawi walla minen ceeɓi nden noon en paami hayso ɗeɗo kelme ɗiɗi eɗe ɓarodiri e nande ko kelme ɗiɗi ɗe ganduɗa eɗe ɗeɓi sertude walla eɗe ceerti mana no feewi boom sanne no mbiɗen ni neɗɗo fewnitirta neɗɗo hono mum ko wasiya e nder helmere wasiyade kono kadi neɗɗo selnirta neɗɗo hono mum bolol e laawol peewal ko wasu ummi koye helmere wasade tedduɓe yeɓoɓe ayawo ƴella tv wasu en paami yirbinat rutto kadi yolbina fimde neɗɗo fewde e goɗɗum heewi ko jiiɗen ene yirbi walla boom ina yirba tawa sababu o ko wasu ko hono noonne kay heewi ko jiiɗen ene feewi walla boom ene feewa tawa sababu o ko wasiya wasu jirbinowo jolbinowo pible fewde e dente jirbinowo jolbinowo pible fewde e himme fewde e ɓamtare rendo wasiya titinowo cembinowo himme joytiɗo e gollal wasiyade ko gollal moƴƴal wasade ko gollal ngal moƴƴani yewtere men wotere e jewte fandu almudo ɓennore e ayawo ƴella tv arti hande no waaju e wasiya sababu nde ko waaju e wasiya kondito hunditindu waaju e wasiya matoto fusnondu waaju e wasiya peŋata ɗo fiindu ene ɗuggiti waaju e wasiya joktata tañnoɗi ene jooki waaju e wasiya ngaltoto helnondu ene tokkiti waaju e wasiya mahata daɓɓitindu dulɓitindu ene dulɓiti waaju e wasiya jertinta jerminiɗe ene jartine waaju e wasiya jinganta kiibilaɗi ene korfini joltata tilfanoɗi ene ndebbini waaju e wasiya gaddata kuɓɓam woni énergie e ñifnoɗi ene doƴano jartinta
jartinaɗi ɗomɗuɗi ene korti waaju e wasiya guccoto pirnoɗi lamminɗi lamateje taccuɗi yontaji waaju e wasiya guppata lawƴata ƴiƴam sunu duuɓi temedde sunu duuɓi ujunnaje kiiɓal waaju e wasiya cufata mottata mbaggata kawata karlata ɓoggi ñootirɗi teppirɗi e cañirɗi enɗameje kinɗe e leƴƴi ha arara e jaam e kisal weɗo beɗogol moƴƴol beɗogol kangol e rendo meɗen banda men en gari e yewtere meɗen neɗɗo timmani neɗɗo timmani ko tiitode yewtere meɗen tongode nayaɓere faandu almudo nde garodirɗen e yeeɓiyankoɓe ƴella tv neɗɗo timmani wondey ko waɗi en wiide neɗɗo timmani wasani dey ko addani en wiide neɗɗo timmani tedduɓe yeɓoɓe ayawa ƴella tv banda men so wiyama neɗɗo timmani ɗum dey ene metti nande e nanɗe nde wonno ko neɗɗo wontata ceerno juurateɗo walla laamɗo kormateɗo joom galle joom wuuro joom hurum e nder galle muɗum walla e nder wuuro mum so wiyama neɗɗo timmani ene metti nande e nanɗe saabu ma wood pamirɗo enen dey wiyama laamɗo men o timmani enen dey wiyama joom wuuro men o timmani ceerno men o walla almami men o timmani ma wood pamirɗo ɗum dey enen dey wiyama joom galle men o walla joom suudu men o ene ŋakki timmani so wiyama neɗɗo timmani ene metti nande e nanɗe saabu ma wood pamirɗo enen dey wiya ko ceerno men walla almami men o timmani ala banda men ala wona ɗum neɗɗo timmani banda men wondey ko waɗi en wiide noon wasande ko addani en wiide noon neɗɗo timmani neɗɗo moƴƴo pewɗo o ko neɗɗo jaggirɗo hoore muɗum no ŋakkande nde timmani ŋakkande nde timmani fodde sabbade e timmitinirede wasiyaji ko kalɗen joni ko wasiyaji e waajuyaji ummortoɗi e neɗɗo goɗɗo hono makko fewde e makko hay hunde e gueɗe neɗɗo timmani kono kadi ko neɗɗo jaggirowo hoore muɗum no timmode fonde heblanade timminode neɗɗo goɗɗo hono makko mo timmani tedduɓe hettiɓe neɗɗo timmani saabu neɗɗo lombade hakkude perguitte e juume neɗɗo timmani saabu neɗɗo lombade hakkude timmitinede e timmitinoyde neɗɗo goɗɗo hono makko aduna ko wasiyaji e waajuyaji ɓoli wasiyaji e waajuyaji ɓoli ñande kala subaka kala waktu kala wasiyaji ha artira neɗɗo ɗum e laawol peewal laawol portingol laawol moƴƴol ngol wasiyade neɗɗo ha artira e moƴƴere Allah ɓuuri wasade on neɗɗo e dow min ɓurma walla ko gandal min ɓurma walla ko laamu min ɓurma walla ko jawdi min ɓurma walla ko ɓingo moƴƴagu walla ko cellal ala bande men ala wona ɗum ɗon ɗum noddi mawnikinare ɗon ɗo wasu hankadi wonti jogitari jooɓari jaadiɗo wasu mo hakkude galo e basɗo wasu mo hakkude joom galle e yimɓe muɗum wasu mo hakkude joom doole e doofollo mo hakkude celluɗo e corfuɗo mo hakkude jooɗɗo e jootoriɗɗo wasu mo hakkude dimo e dimajo banda men hakkude wasade e wasiyaji eɗen jogui jorto famama e wonde dey kala ko wasu jilli sorfat kala ko wasu jilli soofat kala ko wasu jilli surwat kala ko wasu jilli serwat kala ko wasu jilli perdat kala ko wasu jilli berjat tawde noon gurdam wasu ko gurdam corfuɗam gurdam coofɗam perduɗam merjuɗam curwuɗam cerwuɗam ngayiɗam ngayɗinojam ndentoɗen wasu e nder galleji men ɗi ndentoɗen wasu e nder golle men ɗe wasu e nder gollorɗe men ɗe ndentoɗen wasu e nder kala ko eɗen mbaɗa wasu moƴƴani goppen wasiya ene moƴƴi kutoroɗen ɓuren hutorade wasiyaji saabu ko wasiyaji timmitinta neɗɗo e gonal mum ŋakkande nde timmani no mbiɗen joni ni neɗɗo fof ko ŋakkande nde timmani neɗɗo timmitinirte ko wasiyaji tedduɓe yeɓoɓe ayawo ƴella tv won wasu kewɗo noon ko maale ŋakkere pinal ko saabu battingol yolde pinal e rendo men yoga e men hunde e men ko ɓuuri hewde e meɗen hande o cuɓi wasu no daaba dondotoɗo calɗi jewte e nder galleji e nder golle e nder gollorɗe banda men tawde wasiyade e wasade ene ceerti jiidani tawde wasiya ene moƴƴi wasu ene boni
cuɓoɗen wasiya celen wasu sababu nde eɗen gandi en majjani e wonde dey kala ko wasu jilli sorfat, kala ko wasu jilli surwat, kala ko wasu jilli serwat, kala ko wasu jilli soofat, kala ko wasu jilli perdat, kala ko wasu jilli berjat. Bande men tawde noon gurdam wasu ko gurdam corfuɗam, curwuɗam, cerwuɗam, coofɗam, berjuɗam, borjuɗam. ɗum noon ɗum dey ɗum tigi ɗum noon ma won sababu yewtere meɗen arore inchallahu rabbi ɓaroyto koye ko wiyete ko pinal woni jaam rendo. paweɗon peɗeli moɗon pinal woni jaam rendo. So allahu lamɗo o hodiri yewtere meɗen arore tongode joyi ko pinal woni jaam rendo. ko pinal woni jaam rendo paweɗon peɗeli moɗon ha yewtere meɗen fandu almuɗo tongode joyɓere so hawri e welede ñaague rokka jomiraɗo moole danda ɗo e nden noon gaynaka allah e mon gaynaka allah e men enen kala ila liga wo maratan ukura.